KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange ngañari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la Piindi, on calmina mon duram meltinam no hatini ko daji tigi weltani huccide mon no ngoy wadde e kala saha émission men MIIN E MON en garti kadi addude mon ko jiddon ko han non son di plateau wolon pama tigi wonde émission o machallah watti no woyi waddini enen ko citi le général PACO LEN OL asalminama. Assalamu alaikum Fandia mi salminima. Donc ko plaisir mawɗo dañmi aussi tawtirede wala waɗede invité surtout e plateau ma MIIN E MON min ngari min gaddori kadi yewtere ganduɗa hoorema min jiiɗi rendude e bandiraɓe ɓe inchallah e aussi ko weltare aussi tawde ɗo des frères wayno DOU KAW donc voilà. Merci ononi le général PACO LEN OL eɗen gandi mi artu e waddede hortiki holko woni le général PACO LEN OL hade den jungam ñamo mala e banam gorko DOU ah dide ko woni hande ka ni ido ko gonduɗa wala ko affaire o nanguma programme o nanguma programme way foto fof pour mi fiere ɗum ɗo DJ DOU bisimilla ba konko woni PDG Titonde TV bisimilla ma non tigi rigui na taw ko heewi so tawi pulote ko wori so tawi en gari nder Piindi TV nerɓe ko nder galle men en calmini en juurima dendagal yeɓiyankoɓe Piindi TV ɗo ɓe mbawi wonde e jokkidindere ɓe kala kadi ko weltanade mo nde tawno émission MIIN E MON ko émission mo ganduɗa hoorema vraiment ko émission batta hakkille kadi ko émission mo ganduɗa hoorema hande wona guulet min jooɗiɗen hen haaliti hen kadi ko fartange joddade o mo ganduɗa hoorema hande hay goto mo taw ɗum présenté e nder no fuɗɗi sabu ɗum wona hande haala mo golli golle ko golle mo golli haala woni général PACO LEN OL kadi e joddade mo ganduɗa hoorema hande o sehila ko minen haajoni jadata ko fewti fulani bowol woni o mo ganduɗa ma kañum woni kaw mama gorko mo wuuro soƴeɗi ndeji kono noon fa tabarakalla hande ɓe jaddirɗaɗo tigi ko madame Sall non madame Sall na jongoma to woni ɗo DJ yettode ala yettode moƴƴuɗo so wona Sall min wi noon salde sa watima français merci DJ mon frère mon ami fonnoto hele kadi émission mo ganduɗa woni DJ DOU kono ko tarduɗo wonno honko ɗanto tan ɗum tahi hande émission fonno wadde ala dawmi eyyi nanɗon ɗum noon payene Kaw Mama salminama. Assalamu alaikum. Merci. Merci. Donc, aussi, DJ DOU, mon frère, le HAAL, quoi. On a vraiment une communication pour la donc, ça ne pas grave, nous sommes là, nous sommes encore
tigi merci beaucoup ka mo hande takkude e wiyum e sehil mum on woni DJ DOU kono ka mo ni birwi o fof ka mo DJ DOU ka mo DJ DOU mi yaltini hande ka mo min garte ka mo hade den hen jeungal jeewo yen arifal garten mi wa wadi présenter kadi no fi be ganda be mbadmi invité mbawen kadi haalde kadi ganda ko hande ummini men ko en poti yewtude kakif bange kono kadi fulani awards bange inshallah min badde ko kalen kadi ko woni mujiba wala faanaare ko ganda ko woni kakif e faanaare ko ganda ko woni fulani awards e ko heewi ko ganda no hen mon gandu dum hande so widi joomiraaɗo jehen garten tigi Pako kam hande hay goto wattamo présenté ko ngada ko ni renno ko wonta do mal wadano badmi ni hitande do naari hitande o yalta sabu yim fo no gandi machallah ko wade rap pulaar om jeyaadi fondateur ne mbay wiide fuddibe rap pulaar boyi hen no feewi wadi hen kadi golle payodinde kadi Pako leñol kadi wadi kadi gure kewde todeji kadi e groupe aji boko e fof mais ha joni kadi mo wada innovation ngaji kewdi ko wona dum ko kakif jodini mo do étant coordinateur général et c'est ça kakif sabi tigi wara bisma dum tay hande bangal carrière boko musical min kalta e même kalen setter kono kakif fo buri wadi important le général way fanjay en nani kakif heewi collectif des artistes, des acteurs, des cultures urbaines fulani. Kakif faut hewe hori yimbe holko woni kakif holko ummi kakif. Bon comme no mbadirda dum définir joni ko non tan kakif déjà ko comme no mbirda ni ko collectif des artistes et des acteurs culture urbaine fulani comme no mbirda ni. Bon ko collectif jibnaado ko boyani collectif aussi gardo pour heɓɓade escafami golo wole rap PULAAR parce que ƴeewi jewtondima kalko ala juɓude yahata structuration kañum woni fof parce que so ɗum ala foddema a wawa heɓde en ji gila dawi dawa c'est vrai que minen hande min jaare 26 ans de carrière donc 26 ans bidu jibinama hen mawni hen nafi hen donc gila nden ha joni c'est vrai que des fois aɗa andi probléme o holto woni holto heedi mais an goto a wawa wiide aɗa yaha aɗa faabo ɗum aɗa faabo on probléme je sais pas si tu as bien compris 2023 o jodimi mbimi bon miijo rokkimi pourquoi pas parce que mi ƴeewi bon avec nde miijimi miccimi tawmi caɗele kalateɗe jamme ñalawma subaka kikiɗo ko haɗi rap PULAAR yaade ko haɗi rap PULAAR heɓde fodde ko haɗi rap PULAAR bon no ƴeewa ƴewtinda tawa tigui rigui ala ko haɗi ɗum so wona rap PULAAR à la base parce que on donne base ska fami woni on donne base woni déjà il faut ko woda collectif de wodi siège jodiɗo ɗo e Dakar taw siège o joɗinimo ɗo ko ligganade rap PULAAR e Pako mi taƴani konngol ma mais 26 ans de carrière e ko mbaɗɗa ko fof leydi Sénégal e Mauritanie ko joni haqqille ma miijoto wonde rap PULAAR no foti dañde siège mi ɓooyi wadde des tentatives DJ DOU won ko andi hen mi ɓooyi haɓanade ɗum wona hande par ce que mi haɓanima ɗum mbeɗa sikkinde mbaɗanmi mouvdide dental won doole ɗum ɓooyi tu vois te ɗum ɗon wona rapport uji ɗi tan ɗum ɗo dental won doole nawarno ko tous les artistes faami mais ko wiyete ko tan adi feere moƴƴude il faut ko feere bona donc voilà ko noon haala PULAAR kewi wiide te kadi so tawi a wone mission andu tigui rigui mission wawa weɓirde noon surtout ko jiɗɗa fawde ko ganduɗa hoorema ko éternel taniraɓe jatiraɓe so gari mbawi hutorade donc ɗum ɗon déjà ko combat goto juɗɗo ko ɗum mbiyanmami ko haala PULAAR kewi wiide
wulaangu jamma accitaake gooto ça veut dire que neɗɗo aɗa yaha des fois aɗa rondo projet anani de taw projet mo nowoniɗa o ene teddi ayi bonɓe añɓe kadi ma yettindi projet o donc ko wiyete ko sappo ngasa sappo ngubba en général ko ɗum sappo ngasa sappo gubba toon dartoɗa tewno kaki fo leerani taw il faut ɓural leerde inchallah fa émission on machallah hande kam potno e haaliyankoɓe ɗuma len may dara tay dj Fulani Awards bi yo heewi dilini leydi partout hade haydara waɗa ɗum encouragé nde tawno onon fof mbaɗanmi encouragé fof ko yiyande mo jogui ɗon e leñol ngol e wiide moon machallah Fulani Awards holno inspiration o arde moon e miijo ngo e wiide yon mbaɗ ɗum eyi merci beaucoup e lamdal ngal kadi aussi eɗen weltini général ko no wiiri nde tawno juuɗe ɗiɗi jonnirtene laaɓo kadi neɗɗo ne yiɗa ene ɗaɓɓa kono yataw yiɗanema e enɗe e ɓiɗɗaɓe mbeɗa yiɗande nde ko nguuru ɗum woni caɗele ɗe kono noon o yiɗi ɓursde wallo so arti ɗum ɗon sen garti e Fulani Awards ko arti fof tagi Fulani Awards waɗede ko kiram ɗam woni holɗum woni hirande ɗum nde tawno Awards aji kewɗi ene mbaɗa e ngaraɗum hen ene mbaɗa ɗo e nder Sénégal kono sa ƴeewi fulɓe toɓɓeteɓe hen ɓe ene hasi taw on ɓurɓe ɓeɗon ni jogade compétence nana e nder leñol ngol ene mbaɗa golle pawidinde e nder leñol ngol kono noon hen sahaji ɗo birwi o heewi ɗo tan ko ɗon woni ɗoɓe toɓa ɗum saabi noon Awards aji ɗi so tawi toɓɓe wona nalanko gara kewi toɓɓede hen ene toɓɓe hen ɗo banggue modiyankoɓe ene toɓɓe hen ɗo banggue journaliste uji ene toɓɓe hen tigui ɗo banggue influenceur uji kono noon elle mataw pulago ngu jeeyaka e nder leydi ndi mbiɗen noon sabaki wonɓe kamɓe ɓe jiiɗa toɓɓede firti wonde koɓe ganda en darata ko noon eɗen jooɗo e nder téléji ɗen kasa saabu ɗum leñol so ɗaɗama heɓtoto ko gueɗe ɗiɗi gandal walla golle mbiɗo noon alay saago gollaɗen ha mbawen heɓtinede e nder oɗon fannu ɗum saabi enen ne garɗen ganduɗen onon henna kono début fof mo jiiɗa waɗat faayi kadi début fof mo jiiɗa e waɗi difficile e nder oɗon to mamin gar ɗon seeɗa seeɗa voilà mamin gar ɗon machallah haalama waɗi fayde oɗon gandi mi wattama présenté nde tawno waɗi émission MIIN E MON o woni deuxiéme fois moko artude émission MIIN E MON wala troisiéme fois deuxiéme fois nan ɗon DJ DOU oɗon gandi ko waɗi leñol ngol no feewi e banggal pulago wonde makko kadi machallah dariɗo no feewi ligguiɗo kadi e téléji kewɗi machallah ha hande o jogui ko gaɗa ko woni propre structure makko woni titonde machallah en duwono kadi yo Allah nowru golle ɗe yeeso al takkodire e momma kaw momma entrepreneur culturel kaw momma pourquoi kaw momma kaw momma jikko ɗon ko mawɗo kaw momma bon e wayta ko cuɓa banggue duuɓi mais ko mawɗo banggue hakkille so yawi ƴettude responsabilité très tôt quoi bon kaw momma o to fuɗɗori ɗo so mbimoɗa ɗum c'est un peu triste mais gadde ɗum tan ko joom sukaɓe jeewowo wiyata kaw momma ha yimɓe fof mbiyen kaw momma ndeysan kaw momma comme dal ko amour yidde mais kaw momma Fulani Awards so wiyama DJ DOU tan wiye kaw momma holko woni Fulani Awards mbeɗa mbi kala ko jiɗɗa wadde e aduna ma ƴewata ko ndenduɗa miijo déjà ɓe ndenduɗa vision ene wonde joguiɓe katantagal ngal joguiɗa ngal Fulani o min wonno miijonomi ɗum min woni Wourossogui min wonde DJ DJ est ce que en mbawa wadde feere de telle sorte que yimɓe mbaɗa sélectionné nominé sukaɓe men wonɓe TikTok ɓe manam waɗaɓe gueɗe baɗɗe fayida TikTok ɓe ɓeɗe ɓeddiɓe ɓe ene ñemba hen ganda vraiment TikTok o ene waɗi quelque chose de positif bon e nder mum DJ wi kam ko ni waɗi tan kaw mom jaagnen ɗum surtout première édition ne wawi jadda walla musa fof ko yimɓe jaagna ɗum manam yimɓe nanne no
nos artistes, nos journalistes, parce que hande hunde ene ɓuri welde e aduna aɗa dilla e hunde hande faanjay to dillata ɗo e si noon dañi hen kalis ne weeli mais on yiɗi dañi hen distinction mo ganduɗa hoorema umori koye leñol ngol dollide mo wonde an ko mbaɗata ko vraiment hay sinno yimɓe fof mbawa addu juuɗe noon calminma mais à travers distance ola à travers quelque chose comme lien de vote ɓiɓɓe fulɓe fof ganditma an faanjay o wonde ko mbaɗata ko franchement aɗa mérite dañi hen un prix donc c'est ça à la base fulani o won ko noon ari sa nani hen DJ ɗum ren kaw mom nana hen parrain parce que ko minen woni dow projet o ok hay parrain hen voilà parrain hen ok o salminama no fewi wiyama Seydi Ndiaye ko mbiɗa joni ko c'est très important o saabu neɗɗo so woni golle liggo no yiiɗi totte ko ganduɗa ko walla waɗi encouragé saabu yimɓe hewɓe ne jiiɗi ɗum dañani ɗum te eɗen manquera ɗum no fewi e leñol ngol gendel tan association Demba e Bodiel mi salminimama mum Sohna Ba papa mo haadi gadio e dennagal groupe o foof mbaɗi jamma pulago baɗɗo fayida mo ganduɗa kamin Abou Djouba tawtorama ɗum e artiseɓe hewɓe machallah ɓe mbi aɓe dutta teddugal ɓe ganduɗa liggueji men no mantini no jeeya hen jaari mawnom jaari Sall mama Molo Ba ma bayene wonɓe woɗɓe goto foof waɗa choisir e télé mo woni o min Fandia waɗino choisir pour Piindi TV étant meilleure animatrice vraiment mi jarniɓe no fewi ɓe mbaɗi comme golle ɗe machallah foof yuɓɓi dow jaam mi salmini dendagal délégation ɓe jarnoɓe ɓe foof mbaɗo no Manbour ummi ko ha to Mauritanie ari nga waɗimo soutenir Ziza e woɗɓe Bocar Ñayen Ibrahima Diallo en ma famille mi accani hay goto ɗum noon ko artude ko mbiɗa ko tan neɗɗo so tawi ne liggo tottama ko ganduɗa ko woni wona récompense mais hollide tan an liggueyma ne waɗi fayida ne weeli tentini ne weeli so tawi kadi ko ɗum ummini Fulani Awards kadi no woni no yimɓe fartani no feewi mais DJ Dou en jiguire ne Fulani Awards ummi ha joni polémique o heewi partout min to gommiɗo kom jurmiɗomo ni mi yiɗino yande dow ma kon to gonmi ɗo mi yiɗa kadi tampinnego par ce que moɗo andi fanare mon wonno ko weltinde leñol ngol fanare mon wonno ko ittude yoltude hujjaji ngam ko woɗɓe ɓe dañonno min jiiyaɗumi fulɓe kono ene wayre noon on juumi e nomination o saabu sen ji to ganduɗa to woni to banggal TikTok ni ngoƴƴe keewi toon partout sa ari e rapport uji ɓe mbiɗa mbaɗi ɗon ni fewani son gari e animateur uji ɓe mbi pareil comédien ji ɓe mbi pareil tiktokeur uji ɓe mbi pareil kala to jaaɗa tan ñiŋoje waɗi toon holno gurduɗa ɗum ɗon on saaha non ala hay probléme goto no ɓurrede nde tawno eɗen gandi ɓurnaɓe wiɗata no taggaten sababu no mum o ala fof guiñoje ɗe o heɓani ala fof aussi ko wiyata ha noon ko konko woni référence men koye makko yimɓeɓe ha joni dartoto koye mumen kanko woni darogal so tawi wonde a ñiñama walla a wiyama walla a joofama tan sa miijimo wonde kanko no miñirani eno joofirani eywa ɗum ɗon foof ha tawmo jagge o ɗaccani ha hande mission mo woni accomplir an ɗum ɗon ɗon foti wonandema tigui rigui ha joni ko gueɗal ngal gandanɗa hoorema ko parnorgal wonatɗoma sabu ɗum hande ma wod jiɓɓe ñiñede taw ñiñaka ma wod jiɓɓe haalede taw haalaka kadi ko addi foof ko addi neɗɗo woni ñiña yo ƴeew initiative o par ce que meeɗa wadde e nder no fulɗo lien de vote adde wiye wonde ha ko ɓeyɗo woni hen kala jiɗɗo yo yaa tigui rigui vote no yakari walla vote no yakari c'est pas donné à tout le monde te lien de vote o e nder oɗon tuma yimɓeɓe foof ne jogui hen accès mais lien de vote o mi salaki kamumma le général mi artema mi salaki kono lien de vote oɗo mo kalɗa fat mi arta hen hami yahta le général par ce que woto mbiɗa ko weeɓani par ce que onon mbaɗi ɗum sa ƴeewi hande machallah ibami en on mbaɗimo hen on liggey mum yimɓe fof no gandi no mantini e ko ganduɗa ko woni ɗum ɗo e MC Léry DJ Doubidou e banggue rapport uji ɗi Digue Sous be yimi anda VSL DJ mi anda battiniɗo hol yon neni DJ mi anda CMB DJ KMB yiyama mais min lalande mi tan yimɓe fof ko noddi kam Fandia ko to hen waɗaka hen waɗa no mawo tiktokeur oji wi kañum mbaɗa ligganaki leñol ngol
mais ɗum fof min kam alana problème parce que ñande tan heɓi prime étant meilleure animatrice mais hande e nomination ngaji mon ɗi didie jaɓe kon jumɓe par ce que heewɓe mbi ko on mbaɗi ɗon ko o ko sehilam waɗimo heen o ko banam gorko waɗimo heen o ko banam debbo waɗimo heen ko noon mbaɗir ɗon nomination ngaji mon ɗi rendo fulɓe il faut mbaɗa heen fof ay goɗɗo ko wonde développé faƴay sa yiɗi émission weela sa pose des questions à développé on essentiel parce que wona fuɗɗo haala ɗum mbiya ɗum kare dans ce cas andora ni woto en ce cas wono ko développé min jimmi ande mo gueɗe ɓuuren nomination ngaji ɗi certes min mbaɗi hen erreur aji l'erreur e humain kono noon yo yimɓe ɓe paam wonde ɗum ɗo ko c'est annuel wona tan nde ɗo hitande waɗi gasi nder oɗon toon no ɗum ɗo ko c'est annuel woni yimɓe kadi aussi a wawata wonde ɓe henne tawno wonɗo ɓe cohla banggue goɗɗo ça veut dire que fulani o ko organisation namdi organisation o so tawi wonɗa ƴeewi fa jaayi moƴƴata koye jeede tigui rigui e nder staff fulani o wota on a wawa waddude ɗum tigui ha joni e nder ɗiɗon nomineji ko toon mbawata o ɗum canalisé kadi gueɗal gongal ngal wonɓe gandanɗa hoore ma ande ɓoyde général PACO leñolen ɓen a wawa waɗi ɗum en nominé ɓen so ndeni yonti ƴeewa diplôme mo ganduɗa hoore ma ko reconnaissance o kam sa waɗine mo nominé min fiyatama ko waɗɗo hitande nde ɗo mbiya ɗumen o liggaki ɗo hay dara hitande nde ɗo o 2000 o liggi ko no wawi wonde rewbo ha ndeɗo ligguiɗo ko wona joni wonkoɓe pama e nomination ngaji wona wonko aɗa andi puisque première édition ñawoni ene haani hande ɓeɓe ganduɗa hoorema wonkoɓe meeɗi wona c'est parce que 2023 ɓe mbaɗa min jaltinani son walla ɓe mbaɗani guide walla ɓe joɗake plateau rek woni mbaɗani mais wonto ɓe keeɗanno leñol ngol hande hewɓe hande so cuusi ƴettude micro ene kaala par ce que ɓe ndaara hen général PACO leñol en donc ɓe ko ligginiɓe aaro ila aaro yettaki ɗo donc pourquoi pas hande woode maɓɓe ko ganduɗa hoorema hande wiye première édition fulani award ko général PACO leñol wono par exemple membre du jury o ko général PACO leñol ɗiɗi hakkede diplôme de reconnaissance ɗon kam ɗon mi jaaɓi par ce que PACO o so ndiɗe waddeme e ɗum ɗo votuɗi ɗi PACO kam min adato yande mo par ce que PACO en 2000 non en 2000 machallah neɗɗo wawa wiide PACO ala ko liggaki ɗo to fonno liggade ɗo mais hitande ɗo ene waɗi ɓe ganduɗa kamɓe mbaɗi cartonné kamɓe poti waɗede hen ko mbiɗon ko on tottamo diplôme de reconnaissance ɗum mi jaaɓi ɗum par ce que ɗum foti wonde ɗum ko gueɗal eyyi ɗum mi salaki ɗum daara ɗum o wonde ko ɓiɓɓe fulɓe anduɓe wonde wonko nafi koko gila 2000 ha 2023 ɗum mi salaki kono wawa jeeyede élection o kabamo rokam seeɗa par ce que o ko jiɗi famille ɗo ɗi ay hande won formoɓe waɗede hen mbaɗama hen cotti koye men ɗum mamin gatto hen fawɗon jungoma non fawɗon jungoma hay goto wawa waɗande oɗo didie dubi ha yiɗiri tan so par ce que sa ƴeewi hande dalsen hip hop old par exemple dip koko yalti volontaire wiyande yalti hen fanmi para fewi fewa en fanmi para gaka blende hikka yalti wonde ko waɗirte ko fewa fanmi para oɗon ndi yimɓe foof vraiment ko fanmi ara mami ara e waɗɓe retiré ɓe haade nden mi arta ɗo haaldude mon mbaɗi fayida no fewi kakif ko janimi e kakif taral rab galsen koko yalti même pas 2 semaines 3 semaines mbaɗɗon lancé kakif tarab galsen woni TRGS woni ko ganduɗa ko woni collectif mo ganduɗa ko tafa mo dabrens waɗi ɗum dirigé mi salmini toon Idi Niang mon frère mon ami le manager de Ngaka Blende konko adi jogade Ngaka Blende hade tafa en jiiɓe kamɓe président waɗi recevoir to assemblée national to pale kay mal wiya assemblée national wonno to gonmi kam jiwdede ministre ni to pale ɓe mbaɗi ko ganduɗa ko woni jonde ɓe badde fayde ɓe kaldi ko ganduɗa ko woni goƴaji mabɓe e komin jiiɗi ko ganduɗa ko woni rap o sen ji kamɓe mbaɗi tararab galsen on jaltini e kakif mi wawa famde ɗum ɗon PACO aɗa foti famde ɗum par ce que so tawi wiya ko wiya ko culture urbaine par exemple culture urbaine galsen ko yummiraɗo puniɗo funere wotere nde haalata ko jolfo wonde nde haalata ko pulaar wona pulaar tan won haaloɓe sarakulle on haaloɓe wawronkoɓe ko kalami ko joom on haaloɓe séeréer so haala ñawi yo nande cellu so wiyama jolfo wolof pulaar
mbiten carrément ko ɓuri yiyede carrément ko ɓuri darade ko non mais de yade rapport sarakulle non écoute rapport sarakulle dije balle kam non rapport uji soninke yade rapport soninke fanjay jidim ko kedorda kam hakkille kalten ko mouvement culture urbaine eden gandi hande ampleur mo rappulaar ƴetti o rap olofo nawnani ɗum haydara anani ko ɗum tagi ni hande wa fullani owol so jogade courage wiide no mbaɗa ɗeɗo golle baɗɗe fayida anani par ce que ko nominte ko hen ko yimɓe cartonɓe ko yimɓe waɗɓe fayida ko yimɓe waɗɓe carrière est ce que a faami donc ɗum ɗon a wawa ɗum ittude rappulaar hande ampleur mo jogui o rap wolof ala ɗum anani heddoto noon ko wiyete ko enen ɓe fof non ko gonga kalme par ce que ko wiyete ko ko rap wolof ko ɗo tawi min hande komi classe awodi en komi classe dagiti en est ce que a faami mbeɗa sikki nde ko tawami ko an jooɗiɗo ɗo hande a tawa ko ɗum maintenant sa faami donc min so mbeɗa haala aɗa foti heeɗademe to batte gandal ça veut dire ko mi tawi min mi haalnaka mi tawi donc tawaɗo kañum on sena haala ko tawaɓe mbiyete des historiens ça veut dire ko ɓen kalata keɓɗa donc ɗum foof ni ko ha haala juuta ɗum addani en ɗo rap galsen ko rap gals non rap wolof ko rap wolof tafa ko tafa mais minen eɓen jogui droit en tant que précurseur uji en tant que famille de yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ɓooyɓe wonde e nder game pulaar ono kaɓe emin jogui droit wadde collectif amen emin jogui droit mahde galle amen emin jogui droit yuɓɓinde est ce que a faami de jangguinde sukaɓe amen andindeɓe keɓe gandano par ce que ko ɗum woni fodde nde janggo e jaam hay so tawi a yalti walla a woni banggue goɗɗo walla a woppi anani de peloje ɗe mbasa rewde ma wasa wiide carrément ko grand ji de ndewiɗo ala ko mbaɗi eyi ko mi nani ɗon ko kalɗa ko c'est très important somi faami ɓe mbaɗi oɗon jogui droit wadde mais kadi on mbawano yewtude mbaɗon collectif goto tawi wiya ko tara rap galsen woni sénégal wona onon gandi ɗum kam DJ yow ko yewtude tara rap galsen suyama tara rap galsen non a famani non gandama yewtere c'est parce que kamɓe so tawi e invitant walla ɓe dokama audience ɓe mbatta consulté yow ay kamɓe ɓe jogui association mabɓe déjà groupe aji mabɓe whatsapp mina min ngala hen mais déjà anani et pourtant de koye tara très bien compris rap pulaar ay fanjay wallahi mi yalti mami noddu tafa fanjay non haalanami non attends andi sa yalti le général yaari jam tan andi fat seeɗa fat joni kaw mommo alandi fof koye yewtere yaltata kaw mommo andi fof koye yewtere yaltata ɗum ko solution so tawi wawa wonde koɓe mbaɗi ko min mbimi ko mala yaadema par ce que wonko wawi addude ko heewi mais ko yewtere addata yewtere ti ko yewtere fof yaltita wona a faami par ce que andi ko structure général PACO ene wonde fulani o sa ƴeewi mom contexte par ce que ko ƴewde siftorde yejjitaɓe manam hande ndoɓe nodduno palais présidentiel mouvement hip hop galsen nodduno palais présidentiel en mbawno jowɗo waɗi consulté hesmode général PACO len ol aɗa yaademaɓe mais a yiyani hen foof gonɗo e rap pulaar on se dit la vérité président de la république hokkiri ɗon 100 emploi yimɓe yeeɓi en 100 emploi mo ganduɗa hoorema lewtuno e goto hen 100 ɓe noddirɓe kalano hokko c'est une question ɓe noddani ko kalama donc koɓe ponno wawde heedande wajiɓe o ɓe keednani ɗon wajiɓe wajiɓe kadi est ce que link o aussi waɗi par ce que ɗum kadi ayi mais ma kawmama ay fanjay fatmi termine mi ara aymi nafere waɗi ha lamde mi o mi noddu idi le ménageur de ngaka hande yimɓe jii tafa kono ko idi jogui foof ne kaldume idi nde mbimomi mais gisuma ci haalpulaare wi kam après dinaa la expliquer mbimi man dama bëgg a xam même dip on jiyaanima hen délégation a faami ko ɗum mais wona pour
anje kam mbadi ko mais enen mbawi yettude est ce que na wawi wonde wawa wonde so wawa wonde collectif o min jahane mais e dow ɗum en collectif o hande holno neɗɗo watta pour wa hen wadde intégré collectif mo mbaddono ay sa heɗima kam tan ma femme parce que ay déjà tu mélanges deux points différents ça dit que ɗi ganduɗa hoorema c'est diamétralement opposé parce que hande kalten koye kakif ko collectif kesso garɗo est ce que a faami de baɗaɗo ɗo henne joɗɗinaɗo ɗo pour darnade rappulaar darnade rappulaar e cause uji kewɗi collectif o ko sénégal foof so wiyama gal seeɗa jolfo mo mbiyata o nen nder fouta sa yi podor ma taw ɗon jolfuɗo sa yi podor ene waɗi wamrankoɓe sa yi nder fouta est ce que a faami de ma taw toon serraɓe c'est vrai faux taw ko fuutankoɓe woto si ko fouta jolfo ɓe ngala toon donc ne mélangez pas anani ha joni minen koye ngal ɗon jaɓɓal min jaɓɓata ala fof to min ngari pour sernude walla pour addude ko wiyete ko racisme par ce que ken hoddiɓe ko boni boni ko fof duuɓe kitali ko enen gondi mais hande sa ƴeewi galleji ɗi ko ɗiɗi anani mon fof ene géri galle mum ko waɗata nder galle mum ko nana waɗ ɗum anani ko owol saji batte ɗowde a meeɗa nande est ce que a faami de ɓiɗɗo pullo darnaɗo wiya carrément ɗum ɗo oɗo nomination ko kañum wanna wersaji fuɓɓe hoto wi noon gasen hip hop o gagnima advers non écoute fat ko kalantmami ko advice galsen hip hop owls oɗo ko mi wiyanima oɗo de mbimami ko owol saji dewnodi ɗo ɗi foof joni onon an ko joni jiɗa advice visa bi holko gagnino non flow up ça n'a rien à voir avec ça mais attends flow up mais c'est des ça n'a rien à voir non flow up heɗum gam haalama flow up ɗum ko compétition goɗɗo est ce que a faami aɗa wawi wonde ni voilà très bien aɗa wawi ƴeewa ɗum ko talent non écoute ɓe mbawa parce que a arat mbaɗa inscrire ngara jeeyɗa hen ko talent ma rokkat ma gagnade mais anda sa faami ɗum ɗon ala kulle ala rokkete kadi a yiyani foof visa bi nani guilo heeɓi flow up keɓnoɗo flow up foof waɗama médiatisé anani est ce que visa bi waɗama médiatisé ene manque ɓe mbarmo hawma tak anani te rewnoɓe ɗo foof ƴew ngaken ngako koye flow up yiyata yalti ala fof mo nanani mo ala fof to rewani ala fof senuji mo waɗani nder sénégal parce que hande min mi waɗa promouvoir chaîne youtube Mr Beach no ganduɗa c'est un américain plus de 150 millions d'abonnés waɗa ɗum promouvoir mo wone waɗde partager vidéo ɓuuri mboɗo yaha Piindi TV merci beaucoup ça c'est un problème et d'accord ay ɗum ɗo du moment qu'en itali complexe o du moment qu'en mbawa wadde valoriser merci toujours mais ɗum ɗo ko probléme goɗɗo en fait sa ƴeewi complexe o fuɗɗiri ni ko guilay enen nalankoɓe eyyi mais ɗum mais du kawmam ƴeewi ɗon par ce que fotɓe wallodirɓe ɓe ko kamɓe ñamodir ay ƴeew ɗon tajani may ko mbiɗa ɗo ko moni gueɗal kal ay min visa avant je le connais pas mais ni o gagni Galsen hip hop award kami jaada badum research ha dañ mom non gagné flow up do duma kam jaada badum research ha dañ mom ani ko sami dum ko andri o ko dañi ko waddum mérité min sami yilo yima dijedu yilo yima kamo mo yilo yima pako yilo yima force wa yaltam en sahaji aussi jiloda jomum ha jita jida hebbe dum jomum wayana tigi kollo grandeur ni manen ngar joni fa hande jomum jabat imbe seeda mais wonde mbaɗi dépassé ko woni ko koko gonano koko ɗoni ko teɗanno mono wiya no wontino ko wonani no natta wonde ko wonno wotte weelata kala ko wiini wajjigi noon joni ndinmi andude hande faut pas contourner le débat aydande hande ay ko kalden ɗo ko fof wona ɗum joɗɗinimi ɗo quoi joni mi atta question goɗɗo kaki fo holno yarata mbete on dañi siège fat seeɗa pako tan mi waɗa question mbete on dañi siège bete membre uji fof timmi e wonde hen be parce que on mbaɗi ɗo conférence de presse ngam wadde lancement kaki fo hande so tawi won hen artiste ɓe ganduɗa non woni ɗo woɗɗi ne jiiɗi hen jeeyede holno mbawata watte ngam jeeye kakif
Très bien. Kakif déjà, dernier siège, nganda horma ko badado hébergé, anani par dans de l'Union. Donc, min badamo remercier de passage. On élage, ande utilidu, ko kanko adi yaltude volonté wid karma ko siège am gondo to weni, mi rokion don bureau. Voilà, woni gondo parcelle. Donc déjà, kakif woni do ko kala nalanke fulfulde. D'abord Sénégal, anani culture urbaine Sénégal. Pourquoi? Parce qu'il faut qu'on s'organise. Ku dum jinno mi halande mo kel départ. Adanda wa wonde do wada indexé ministre de la culture. Taw an a organisaki. Taw ala kayitaji. Ala nenia, ala récépissé, ala haydar sen tan ko hollirtu ganda horma dum do. Voilà. Anani? Donc dum don sa hali kada atoni te kati ko yibe be cikkat ko wala ko cikkata ko kakif arani pour ñembude jaado palais ya hani ko hore mu non c'est vrai parce que ha joni mi ginnane palais wala nangam parce que mi hala ma gedo gotel bo ko boyani ko e coronavirus o nde nalankoɓe dokkate ɗo ene par exemple fond force voilà woni fond uji ɗi ɗon 125 000 e ɗino afruji enen en jiyanen koye men ko min yalti volonté jami mbaɗmi conférence de presse grand théâtre darimi hen kasmi ha Allah waɗi est ce que a faami de miniraɓam dañi mais mimi dañani a faami de au contraire ko min wono sacrifice o min baɗo conférence o ƴettumi kalisam doolam e warñedam ko min jogdi probléme avec Sodaf maintenant sa faami mais Allah waɗi machallah ko erago ngoɗon wodi ko ñawdi donc il est temps ko yimɓeɓe jaɓa wadde des sacrifices comme no fulani ummiri ene waɗa sacrifice joni noon ko gueɗel gotel ko mbiyami ko hande kakif ko intérêt général intérêt o ko woni ko ƴettude d'abord ko wadde encadré nos jeunes frères wiide carrément ko ngare gayane kayit ko ni heɓirte ko ɗon ndewta pour keɓa kayitaji ma anani sa heeɓi kayitaji ma ko ni mbatta pour monta projet ça veut dire kakif sa heeɓi kayitaji ma ha pari aɗa wawi wadde arde kakif est ce que a famide ene waɗi yimɓeɓe ganduɗa hoore ma nder membre uji nder kakif meccal mumen ko montude projet ji kanani ay ko ɗum jinnomi yalti ils sont pas des rappeurs ça veut dire ganda holko woni nder kakif voilà montude projet sa wiyam double cerveau hande anani doole mum ko montude projet sa wiyam papa ngari law hande doole mum ko te hewɓe ganda papa ngari law anani doole makko ko montude projet ko montini min kam e goto wiyatama papa ngari law mais an aɗa andi mo mais hewɓe gandamo mais anda sa fami kalamo koye game o quoi oui c'est vrai ayi joni ko ɓen fof min mbaɗi récupéré min gaddi ɓe nder kakif pour ɓe liggono rap pulaar pour ɓe ballodir kadi e sukaɓe ɓe anani joni jeeyede e kakif hol papier ji wattorini ko daña ala papier ala haydara kakif sa yiiɗi en jeeyede est ce que a faami de a adhéroto tan a cooda cartal ma gona membre a soda carte o ko 10 000 francs jarata 10 000 heewi to maso kalis o di kalis o to min mbaɗat ɗo amin gandi ɗum ala allam geno ma kalis o mi haalan ko ɗum fanjay ko ɗum jiɗi mi haala wona gaddon mi jogoto non kalis o sa nani kalis o wona hay batte aɗandi voilà parce que ko bureau woni ɗon te kadi wonto faya aɗandi Fouta hande eɗen duwi eɗen ñaagui Allah dañde des grands festivals taw de festival annuel enen ñaagui Allah festival uji ɗi mbaɗe ɗo e Dakar taw ko des festival annuel waɗe Mauritanie waɗe France te kakif ne jogui ça veut dire ko ɗum woni jaɓɓal kakif pourquoi kakif e projet mum déjà emin jogui ko wiyete ko rap pulaar à Paris rap pulaar à Paris wadde rokkude jeune uji ɗi chance boji ɗi ganduɗa hoore ma a faami de cartonné oɓe ɓe mbawa yaade ɓe jouer ko wayno Dop Eiffel walla ɓe jouer est ce que a faami de wonen saluji anani omo jogui projet wadde pourquoi pas festival à Nouakchott festival ɗo ene Dakar Fouta sami faami dal kakif dañi ɗum ɗo ko yoltude hujjaji
rapport Très bien. non merci beaucoup min pami don hade men uddude haali kadi no yimbe batta pour wadi wadde intégrer e kakif siège mo kakif dañu e fandade kakif e yende kakif wala jidi jodade président wona joddade président min cuata wonde on don voilà parce que ko wiite ko huunde fof ina waɗi ina waɗi laawol aɗande joddade président il faut ko waɗa dalilo d'abord anani pourquoi le pourquoi anani actuellement ko woni haqqille amen ko wona joddade président mais ko joddade taw anani de e structure aji ɗi ganduɗa hoore ma hande darniɓe tambiɓe culture urbaine ɓe ko wayno hande joddade pourquoi avant kad jooɗo e Macky Sall kay jooɗo ministre de la culture ɗon mbaɗannomi sa jooɗima ministre de la culture anani ko toon fodde ma woni kalnamo projet ji ma kalnamo fandare nde kalnamo ko jiɗɗa wadde kanko anani o waɗa hen des appuis mi anda sa faami joddoɗa e woɗɓe yeruni hande so en ummima ɗo amin jogui rencontre avec Baba Mal ɗum ɗon wiyete ko rencontre a faami de ko rencontre aji de courtoisie anani ko joɗade Baba Mal en tant que jaalal en tant que légende anani avant Macky Sall wala Samba wala Demba wala Alassane minen on préfère min jaha min joddo e Baba Mal d'abord ok fami so min gummimto Baba Mal min ƴeewa est ce que fami de ko wayno fulani o wol peut-être min jindiro min ƴeewa woɗɓe min jindiro mum après noon ko noon yarata quoi tu vois Macky minen mi ñaagui Allah ko Macky tawta men minen e combat men et merci beaucoup en paami no feewi ko kalɗa ko Fulani Awards Didier Dou en ji polémique o heewi no fof mais ko kalɗa ko won pammi yimɓe holko saɓe mbaɗɗo ɗum ɗo kono no joɗɗon ha jiiɗon advise waɗi quitté jiiɗon Ousmane Gagné kañum aɗa wattindi ni waɗi vidéo holliti wonde jiɗɗo vote fof yo vote kañum kam ala hen jiiɗen mbaɗono capitaine capitaine mo ganduɗa ko animateur wonno keptinnoɗo no feewi ko ganduɗa ko woni rap pulaar wayrino yaltude no feewi kono e page makko Facebook waɗi message o mi yiɗa ha hen yirde mais on paami message par ce que on jii ɗum wonde jaltinmo hen e hoto wi ko bolle puyɗe mais goto fof ko neɗɗo tolnimo waɗi message holliti wonde yon jaltinmo hen non jiiɗon ɗiɗon holno ɗum waye moon haydara par ce que ɓaytani min e tawno ça fait presque 6 mois mi invitonoma toon to radio télévision fulɓe international mboɗo wiya wonde fulɓe Fulani Awards nanata kono noon Fulani Awards so tawi ari ko pulaar woto hay goto won hen complexe en so tawi woɓɓe mbaɗi on nominé en jeyon tigui rigui oɗon gufna mbalaɓe oɗon mbaɗa vidéo ji jeehe vote yomine ainsi de suite oɗon keddo e rewde caggal jomumen pour uniquement yidde hebde araraji so tawi pulaaw tigui rigui darima wi ha joni wonde ene waɗa on hunde mbiya noon ɗon mbaɗi dépassé ɓen ɓe gandanɗa hoorema wiide wonde ne mbaɗi hunde te kadi kala mo suusi ɗo koko ñumana ɗum saabi noon so tawi neɗɗo yalti volontaire wi wonde koye ala hen min ɗum ɓettaka ça veut dire que hewɓe nana e nder leñol ngol kono ɓe mbattorani leñol ngol est ce que on mbaɗinoɓe avisé non avisé parce que hande mbaɗon advice ko rokade nan direct min e makko min joddimo e nder galle maɓɓe ñande ko minen gottoɗi NOTRE o wi kam sa yi wonde reya Awards on yaari ni yaari noon ça veut dire ko mi mbaɗa ɗum nominé mi tinani wonde komi mbaɗa ɗum nominé ɗum tagui mi waɗani hen campagne par rapport à ça ça veut dire que wonde o andi nomination ene waɗa taw neɗɗo waɗaka avisé kono noon o yaltani baara jagal sa nani ɗum ɗon kay o yaltani baara jagal wiide wonde aha kanko de ko waɗano nominé ko o yalti hen walla yaltani hen o deɓi noon affaire o ɓennidi noon mais sa nani ɗum firti ko konko waɗima avisé e ko wayi noon so tawi neɗɗo waɗanimo avisé ene wawi wasa ɗum ɗon anne kadi ko tawi a waɗanoma avisé walla a famani par ce que hande minen Fulani Awards ne ari foof ardi koye surprise wonno koye defede e nder on toon ari yalti waɗi bon ardi surprise hande kala jinnoɗo kala battornoɗo kala mo gandanɗa hoorema ene jogui yiyande no min jeenono ene welti hen par ce que ɓe ƴetti ko affiche aji Fulani Awards mbaɗi ɗumen e profil aji men ɓe nana mbaɗa campagne pour wonde yo gotane e nder on kono mi jaɓi hokam seeɗa goto fof yiɗum ɗiɗo kono noon neɗɗo o hay sinno so tawi wonde an a ala hen fat ha keɓa neɗɗo mo ganduɗa hoorema baɗɗomo hen o kalana ɗum e kalira min won worɓe noddi kam hande ko wayno babse bi
mi haalde jomumen noddi mi haalnimi exactement holko woni cause o ko saabi mbanmi ɗum comprendre e nder on tuma ha joni yaltani windi e nder on tuma kono inde mum ittama hen yaltani windi walla yaltani holliri telle sorte que ko minde mi ala hen minde mi ala hen e sa famille e woɓɓe ɓe gandanɗa hoorema kañumen mbaɗi retour e nder on tuma jaltani golliri kono hande kanko influence mo jogui o so yetti holliri ɗum firti wonde ko herƴini ɗum welimo mettimo kono ko kirɗiɗo e fulani ours ko mbaɗɗo boycotté ko fulani ours o noddi kaw momo noon peut être mata mo justifie o walla mo haala won certain haaluji kono minen min jii ko wonde momin cikkanno o momin coynotono o momin mbiyatno wonde tigi rigi ko kañum ko leñol ngol waɗani ɗum o e on tigi rigi kolluɗi min par rapport ene min mbaɗi ɗum nominé nder fulani ours c'est diamétralement opposé kono noon yo neɗɗo faam wonde o kala gonɗo yo faam caggal Allah e nelal mum yimɓe mbaɗi mais est ce que aussi wona kaw mum ko classement o woni ko feewani o nomination ni non parce que son ƴetti min ko jini haalde par rapport e ɗum ɗon aɗa andi neɗɗo fof a waɗa respecté opinion mum kono onon est ce que on mbaɗino respecté les normes aussi parce que so tawi oɗon mbaɗa ko foti no fulane awards olon gandi olon mbaɗa nominé te wadde nominé weeɓani ala hande so wonno hande mbiɗon ko yimɓeɓe jeehe mbaɗen vote pour par 90% par 100 par ha yettoyo ko mbiɗa ko ɓuɓɓirɗa wonde min mbaɗi heure min jaafonima ko mane an a joni a jeeya joni ala fata min jewtan après momin jaama kono il faut min kala par ce que hande somi joɗimi ɗo min wonnanto ɗo ɓe ganduɗa hande ne yinno haalde haalaji joni kono jaɓe wonde on mbaɗi heure par ce que hande sen jeehi e banggal comédien ji ɗi o mi yiiɗo ɓe ganduɗa ne waɗi fayida yaro en yasin en sambo kulen tan kono hande son ƴetti wattan para wonɓe ɗo ɓe foof no mbaɗi fayida machallah kono son ƴetti maman sohna ba mbaddanomi e big weltare onon big weltare non mais wona comédien mo ganduɗa waɗi affaire de comédie par ce que artiste comédien mbiɗon big weltare wona comédie en tant que théâtre ko comédie non mais attends big weltare ko acteur anani mais attends comédie moko heewani mais attends mbaɗe fatmi para e ko comédie ay wona e nani o kala mbaɗowo théâtre joni an hande sohna ba hande maman sohna ba eto tolni ɗo ganduɗa ɓe jeeyaɓe fuɗɗi wadde théâtre sa waddimo e ɓeeɗo kande min cikkonmi ko a yahani maman sohna ba nen ko no mérite hande totte un diplôme de reconnaissance mo ganduɗa comme no mbaɗi ɗon PACO ni ko ɗum fonno wonde a faami hande mbaɗo no fanndi ay ala wawi waddude mais génération parce que mbaɗa concurrence maman sohna ba hande o mona waɗi actif ay konko ko ɗum mbimi on waɗi actif kono ko moko ko natti jarde wonde yimɓe mbaɗ vote konko normal ko foti waɗide classé wonde o ko fottotenede seyon fago wonde liggey makko ko ni way ɓe woni ɗon ɓe wonno ko yasinen ɗo ɓeɗo hande kam fof ɓe kawri ɓe dappare he min gandi ko musa enen fulɓe en cuusa critique c'est pour hay orienté aussi jalta hen alay sago on jogoɗa un esprit d'acier manam hakkille tiɗɗo par ce que kala ko mbawɗa wadde hande aduna koko waɗi critiqué rek ɗum noon c'est ɗum fof ne gandiri noon mais après an holno gérita critique o min critique kala critique mbawɗa adden jogiti ɗum ko positif jogiti ɗum ko leçon de vie manam komin fuɗɗiɓe hande amin jiɗi wadde janggo hande wonko yimɓe daali hen ha heewi ɗum ɗo on mbaɗi no on potani waɗirde bon on est d' accord mais e nder critique aji mbaɗoji ɗi ko ɗum saboto janggo so Allah jaɓi so tawi min mbawa waɗi ɗum mais on mbawa wiide merci beaucoup mi faami ɗon ko wawa uddude garon mbawa uddude dernier moment voilà avant kadi kadi ko ɗiɗi laɗɗiɗe ɗo gueɗel gotel hay sino so wonda namday kam ɗum hande enen fof enen ndendi leñolngol kadi goto men fof ɓe jogui fandade wonde yo leñolngol yaha yeeso kala jiɗɗo ko woni ko wattude ko woni ko hen sahaji mbaɗo noon yoga e haaluji ɗum ko haala jamɓe sare ɗum te kam wiɗo wonɗo wona certaine publication ngaji min ɗum mi haala hen hoto wi noon hande non aɗa ko tagi wiɗo noon faña e hande koye nder piindi gonɗa kono ñamtugal ma ngal e émission ngaji ɗi mbatta ɗi ene woɗɗuma aɗa yiiɗi wooda ko ruttanma
to bangi jeejude jom piidi babbe créé piidi o e ngam so nati hitaade hoore ko nder piidi tan ɓurɗat c'est parce que waɗande mo leñol ngol e yidde leñol ngol wona e nder on tuma o mo yiɗi kadi kanko hoore makko yiide hen hoore makko effectivement ko waɗata kono noon mbaɗɗo nana yimɓe ɓe mbiya wonde ko yimɓe on taron tan ndendi e nder on tuma mbaɗi pour hebbinde posuji mumen ɗum ko haalata noon kam min mi haalata hen ko haalata ɗo pour min ɗum wona yimɓe ɗum ɗon ko data e ɗum jamnani hande so tawi neɗɗo yiɗa wonde o yiɗa dañde yo faam won yiɗɓe wonde won yiɗɓe dañde tigi neɗɗo noon oto ɗayno hoore mum ha ɗaya o yetti ko kono 18 min mbino min ɗon ma ara sala udda kala ɗum inchallah le général dernier moment e ko jiɗɗa haalde ka kif e ko jiɗɗa irade bandiraɓe hay ɓe ganduɗa woni potɓe jaggoɗo hen junggo guila e ministre de la culture eɓe ganduɗa kay ko daraniɓe leñol ngol no fewi no fewi bon erango wona haydara ko juste tan wiide kakif wonirɗo ko pour tout le monde donc voilà ari ko fewnude ari ko yuɓɓinde donc voilà te kadi en ceerata aussi e wonde on ɗon combat nde wonno sa woni hunde toujours ko wiyete ko il faut que ƴeewa ko fayuji gonɗi hen ndi ƴeewa fewnide ɗum donc rappulaar mbi sikki actuellement e jaɓɓal mo yaɓɓingal ko ɗon heeɓi quoi tu vois rappulaar hankkadi mbeɗa sikki natti wonde e yaarude banque tu vois walla tardude walla wasde yottade to terminus muɗum donc voilà donc il est temps que famide yimɓe mbaɗa hen doole mumen mbaɗa hen gandal mumen pour mbawen enenne yettade to jiɗɗen yettade ɗo donc ko wadde kadi aussi remercier membre uji kakki fof donc voilà surtout les membres du bureau Mohamed Djimé salminima no fewi voilà Mohamed Djimé ko wayno double cerveau mon frère ko wayno Djibril Diaw Galsen ko wayno aɗani de bon kulim jum ɓe wonɓe voilà boy Djibril quoi donc ko noona e wiide leñol ngol tan amin ngara par ce que haarani ɗo somin paari inchallah amin foti wadde caravane goto Fouta caravane de recensement pour recenser famide rapperuji Fouta ɗi foof so Allah jaaɓi min mbattaɓe nder registre hip hop donc voilà parce que il faut que yimɓe mbaɗa recensement goto ganduɗa hoorema anani tagoɗo en andude déjà rapperuji Fouta no foti ana no foti joguiɗen e rapperuji e nder Fouta donc koye ɗen golle wona comme ko noon émission hankkadi eɗum mbawi wiide gasi donc ko weltanademo aussi annen Fa Ndiaye wiidamo yo Allah aussi ɓeydo rokkude gandal wawde wadde a famide émission ngaji juɓuɗi quoi merci le général PACO LEN OL oɗon gandi ko émission tahara amin mbaɗani kono so wonti tan banggal respect mon tottimo respect ha timmine tawno machallah eɗen gandi konko doyen men mi añini mi rewata e inde mo ko hay PACO mbiyatamo le général mbiyen mom konko mandi ɗum le général tan mbiyen momi hay numéro makko le général mbanmi hen ɗum noon konko yimɓe fof ne gandi ko waɗe leñol ngol e darde makko fof e kadi wadde mo kadi disponible e bang yo bang kala to nodduɗama to omo dari ɗum noon o jarnama e ɗum no fewi kaki fof kadi en jii kadi fanarde e kam jiiɗi wadde hen koko yoltude hujjaji ɓe ganduɗa noon c'est des rapports yimɓe ne cuhlo ɗum no fewi saabu yimɓe goto fof ne waɗa carriére mum banggue taw ɓe ngala structure dariɗo mo ganduɗa hande hujjaji mum ne wawi yoltede e mbawi hebde ko ganduɗa ko woni fond uji kala ko heeɓi adda e nder leydi Sénégal taw artiseɓe ne keeɓe hen taw fuɗɓe ne keeɓe hen ɗum kadi c'est très important jaññe ɗum noon mballahmanuji e jeeye hen e worɓe foof jeeye hen taw hujjaji yimɓe foof no pota hen inchallah Fulani Awards ne weeli kam no fewi Fulani Awards nde tawno c'était la première fois je peux dire e yimɓe nana Fulani Awards wonde goto fof ma heeɓ jencude mum hollitede o woni ɗum ɗo hayso wona haydara tan keɓa tan ko ganduɗa ko woni prime e nder galle ma kala gara taw ɗum hen wiya kaari de ko liggi ko wonko heeɓi hen c'est très important kono hande so Fa Ndiaye jooɗima no joɗɗonon ɗo ko leñol ngol foof e ñigoje gonno TikTok gonnoɗo YouTube foof addanmi ɗo ko ɗum woni hande confrontation muusi seeɗa kono enen ndendi foof jafnene bandiraɓeɓe yimɓeɓe foof no noddi kam mi mbaɗan boycotté Fulani Awards par ce que mbaɗani mi nomine il faut ngannduɗaa min mi haaldima ko noddumi kala mami ko an tan noddima mi haaldima wimo wonde an jeeɗa ko programme Fulani Awards il faut aussi nganndinaɓe ɗum ɗon kamɓe koye bon ɗum noon ce qui est l'essentiel yimɓe pat Fulani Awards wayno toon ko yimɓe pat Fulani Awards inchallah
koko waɗata so Allah holano jaɓi so tawi Allah ittani ko satti mane wonata so tawi Allah ittani ko satti fulani o ko waɗata min jiɗi wadde noon koye fay mois de février oɗo mo gonɗen saabu min ƴettuno ɗum ko le 18 kadi min ƴeewi ɗon ɗon ene faaɗi ɗum min ƴettuno ɗo woni musée de la civilisation africaine ene faaɗi fulani o parce que hande lien de vote baɗaɗo plus de 50 000 personnes voté hen ɗum ça veut dire que so tawi a noddi en ɗon mo goto fof e fansi yumɓe ummotoɓe Mauritanie ɓe ummotoɓe Mali so tawi jomum gari en ɗon aɗa andi ene namdi bawal julngal seeɗa ɗum saabi noon min bertin ɗum won wiɓe wonɓe min bertin bon ha hedde mois de mars kono noon min mbi ko so tawi min dañi min jiiɗi ko wadde ɗum ɗo ɓenna ne tawno aussi programme fulani hours vote ji nana yaha normal bien sûr hol puɗɗiɗo gagnade ala ɗum ɗon a gañata par ce que min ngala droit haalde ɗum ha kamammo ñumo nde kam hol puɗɗiɗo gagnade bon min gandani min gandani hol gonɗe machine o no yurno hol gañi mi nodde oɗon ala haalnam gonɗo hen o mi waramo ɗum ɗo no wiyete sodde no wiyete mi tattuma kaskere wimo tottaɗon kaari o kaari gaña tigi holno goddir kolko goddirta ka momo voilà donc ko juste pour weltanadema an bandiraɓe debbo koɗo fayiɗo franchement ko mi yiyannomo tan à travers derrière mon écran mais hande battimami ko ko jewtetma hono tawi ka neɗɗo ɓolo neɗɗo mo ganduɗa koɗo posé koɗo positif mbi ko neɗɗo mo renno ngo fof foti duwonade beele aɗa jogoo doole joftal e kattal wawde jokki dow gonɗa e dow mum ko par ce que ɗum wonata ɗo voilà donc ñagade bandiraɓe aussi yoɓe gandu fulani o wat pour le moment min jiiɗi hen ko duwaw kewɗo par ce que bon on ummoroɓe ene mbiye koma wonat kono s'il faut se bague par internet Allah wi koko fewat tan aɗa andi gummotoɗo ene moƴƴina wawa nawdede gummotoɗo no bonno donc enen foof ñaaga Allah yo yimɓe gartan yimɓe moƴƴina après s'il y a des heures à tirer ƴeewat ɗum tirer prochaine ɗum ɗo voilà salminde en plus une fois plus wako woni wiye koko goni ɗum ko yo Allah yettin yaɓat Allah donc fasaɗe ɗum jogui hende yo Allah yettin bon mi salmini bandiraɓe fof moɗon hankadi waktuji ko kuuɓi e aussi wiide yimɓeɓe aussi ha joni parrain men ko Moussa Bocar Thiam woni ministre de la communication o gandanɗa hoorema vraiment guiɗa nden fewde joni yakani hen caggal hay saaha goto e kadi aussi teddinir ɗum ɓe gandanɗa hoorema ko wayno ala mamen ala jeero ɓas mo gandanɗa hoorema hande golle mum gollima haala wona haala mum golli golle fa tabarakallah e baba malen e wonɓe fof vraiment no humde eɓɓade jomumen kolliri wonde hay sino wonɗo ɗo mbaɗa échec tinnaɗe mbaɗe par ce que noon baba wimi merci ɗum kom ko kongi elhaji bammal ne tawno yiɗa neɗɗo no yaha no waɗa ɗufto caggal o yiɗi kono yaha yesso tan machallah kawamen no salminama jarnama no fewi ɗum noon jarama kaw momma merci Didier Dou merci le général wadde mon disponibilité kadi arde kadi ɗum noon jeehe mbaɗi voté pour Fulani Awards événement so yori kadi yimɓe jaaha e kewol e pewol ne tawno ko pulago tan gagnoro hen jahon kadi e kakkif mbawon kadi les artistes mbawon arde coɗon carte uji mambourɗi jeeyaɗon hen gam noon nimsa waala so wonande moon janggo olon mbiya sami andinomi jeeye hen ɗum noon on jarama dendagal délégation KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa télécharger KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat télécharger KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma